assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mo woni mon foof salminama e inde manama e yettode sikki ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude aadi joni koye jayɗe leydi Sénégal paɗen jayɗe leydi men e oɗo ñalawma aljuma ene woni jeenayyi lewru février 2024 kañumen kala garti koye sifa e gonka leydi ndi e oɗo saaha guila nde rapport o waɗa woni dirtingol ɗin sumgoji puɗɗortoɗen ko jayde Sud Quotidien nden jayde wi ne wayno tan konngol ɗon on ɗon décret mo ganduɗa ko garɗo moƴƴi on ɗon convocation du corps électoral kono kadi on ɗon loi bambuɗo ko wiyete dérogation on article 31 gotnoɗo tonto assemblée nationale saabi dirtingol ɗin sumgoji ha sappo e joyi lewru décembre e nde hitande ɓe mbi ko conseil constitutionnel kañum hande woni ko fawgui noon janenkoɓe mbi omo ganduɗa mbo hakkille muɗum yaari to ɗin fannuji woni Ndiogou Sarr jangguinowo kono kadi ko chargeur en droit public o arti e fannuji ɗi kala kono kadi janenkoɓe garti e ɗin député ɗi yeewi askan wi kañumen tigui mbaɗi wullitago woni on recours toon to conseil constitutionnel jayde besbi le jour e oɗo subaka kamne arti on ɗon fannu on ɗon ɓe mbi ko président Macky Sall e on ɗon rapport ɗin sumgoji tijjari ɓe mbi ko la chronique de Jules woni Souleymane Jules Diop ɓe mbi tan ko kanko on ɗon Souleymane o wino wonde hono mawle ndi ɓesgu muɗum kala e oɗo saaha koko keeɓi gam eggude Sénégal koɗoya toon to leydi Maroc kono de janenkoɓe mbi ko toon to galle lamorgo to yeddi on ɗon kabaru woni ɓe mbi ko ɗum fake news kona ɗum ko ɓe ganduɗa ko jaaɓe nder lande alliance pour la république janenkoɓe mbi kañumen hande on daari mbaabi caggal mo ganduɗa kan woni chef de l'état gam nanggoran ɗum e ko yewti e on ɗon rapport ɗin sumgoji tijjanori nogas joyi lewru février ɗin ko guɗeni jaaji hello jeegom e nder nden jayde witende besbi le jour Walf Quotidien dawri e oɗo subaka ko nde ɗo limore syndicat ji eleweɓe étudiant ji ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe to banggue diine fonctionnaire en golloɓe golle laamu kono kadi architecte en e politique en foof en ma daaro walla ni ma jaltu e booli ɗi ɗum ɗon noon ko saabi ɓe mbi ɗum ko ɗum révolte des magistrats cocktail explosive e ngol ɗon bindol ngol ɓe bindi e oɗo subaka hande tawi ne yaade nate ndin kewedi yimɓe foof ne tawe hello tati e jeenayyi e nder nden jayde witende Walf Quotidien Les Échos e oɗo subaka ene wayno kañum ne ari koye titode wonde assemblée nationale ɓe jilli ɓe mbi ko sehilaɓe hanki gonti habdiɓe hande ɓen habdiɓe hanki aussi dutti gonti sehilaɓe hande ɓe pammina e saaha darnugol on ɗon 14e législature jewtuɗo o ene wayno tan wonno sehilaɓe koɓe ganduɗa kañumen goni yeewi askan wi e wallu caggal muɗum ɓen ɗon cirti tawto e benno kono kadi cehilagal gonnogal hakkude taxaw e ɓen ɓe yeewi askan wi manam boni hakkude ɗum ko sahande Pastef e ɓen ɓe taxaw Sénégal jiiɓodiri kono de ɓe mbi ko hande foof koko wenciti habdiɓe hanki hakkude PDS e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni hono coalition Benno Bokk Yakar belditi hande jaadi e haare wotere habdinoɓe hanki walla habdiɓe hanki hakkude wallu walla hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni yeewi askan wi e taxaw Dakar kañumen kala ne wayno kadi gonti sehilaɓe hande gam darade ina kuccite ko yewti ko e ngol dirtingol sumgoji présidentiel saabi noon janenkoɓe mbi ko politique ene wayno ne boni balde ɗen ko goɗeni jaaji hello joyi e nder nden jandi witende Les Échos jayde enquête e oɗo subaka kañum ne ari on ɗon rapport woni ngol dirtingol sumgoji présidentiel recours umrade opposition ɓe mbi ko les charges arbitre ɗum ɗon noon ko ɓen ɗon les sept charges ɓen rimbi kañumne hannde goni arbitre ji ɗum ko caggal nde capantati e jeenayyi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni député ɗi yeewi askan wi mbaɗi ko wiyete ko wullitango hono recours toon to table conseil constitutionnel ɓe koliti wonde ɓe joopi ko on article 75 mbo constitution leydi Sénégal yeewi askan wi noon ne wayno tan kañum waɗi cavalier yaari ko banggue goto taxaw Sénégal kañum ni e ceerno Alassane Sall wondude Pape Djibril Fall kañumen kala wondude fekke macci boole ɓen noon kala jeyanenkoɓe mbaɗi ko namdal beele ma joopo on article 52 mbo constitution tawi on hokki ko kuule walla doole ganduɗa kam woni chef de l'état wadde ko weela dirtinde hani e lelnude kuule e kala saaha ngal namdal e jaabuji mum kala ne tawi hello tati e nder nden jayde enquête jayde Le Quotidien e oɗo subaka kamne arti e dirtingol ɗin sumgoji présidentiel ɓe mbi ko sale pression sur Macky Sall sur Macky tan no ɓe mbindir ni ɓen jangguinoɓe kono kadi on ɗon débrayage moɓe dawri hande oɗo aljuma
e député ji yeewi kañumen ne mbaɗi saisine toon to les 7 charge kono kadi ɓe garti ar sunu élection ɓe ganduɗa kañumen ne kabri ma mbaɗ manifestation talata paaɗo kono kadi ɓe nodirteɓe hono la cns kañumen eri koyo horme on ɗon calendrier électoral ɗin konngol e sifaji kala ne tawe hello nayyi e jeetate nder nden jayde witede quotidien le quotidien Vox Populi kamne arti hen on ɗon loi mo ganduɗa ko numéro 2004-04 mo ganduɗa ko wambi ko fate banggue on ɗon ngal ɗon kuulal ɓe mbi waɗama attaqué oɗo saaha tawi ko recouraji ɗiɗi pawa e tabal toon to conseil constitutionnel ina hen ɗin capantati e jeenayyi député ji yeewi askan wi wondude e ceerno Alassane Sall e Pape Djibril Fall ha ni ɓen ɓe takaw Sénégal kañumen kala oɗo saaha moni foof darima lang gam wullitade ko yewti koye ngal ɗon kuulal ar sunu élection noon ɓe mbi kane heeɓi gam huccidde Macky Sall salade ko yewti ko e dirtingol ɗin sumgoji présidentiel ɗin ko goli kalane tawe e hello mabɓe jeegom e nder nden jayde Vox Populi jayde exclusive kañum ari koye dirtingol ɗin sumgoji présidentiel kono kadi eɗin sumgoji élection ngaji libre transparente et inclusive jani koɓe mbi ko foof en ina jaaɓi iɗi konnguli kaalaɗi ɓen jaɓɓe noon woni ɓeɗo ɓe jani koɓe mbaɗi natti mumen kala ma limtu hen won ko wayno Cheikh Sidi Khalifa mo gadiriyankoɓe maître Abdoulaye Wade kono kadi e Karim Wade Amadou Ba Amadou Mame Diop Abdoulaye Daouda Diallo Aminata Mbengue Ndiaye Moustapha Niass Boun Abdoulaye Dione Abdoul Mbaye Cheikh Tidiane Gadio wondude mo ganduɗa kam woni Cheikh Adjibou Soumaré Boubacar Camara kam e Alioune Sarr ɓeɗo kala jani koɓe mbi ina jaadi ko yewti ko élection ngaji libre et transparent kono kadi inclusive ɗum ɗon noon ko yidde wi tan foof enen jaadi ko yewti ko e on ɗon dialogue mbo hoore leydi ndi noddi oɗo saaha toon to galle lamorgo to le témoin quotidien e oɗo subaka kañum ni ari koye ɗin sumgoji présidentiel mobilisation gam haɓade on rapport jani koɓe mbi ko ɗum woni ko teska aljuma danejo grève total wonande école aji ɗi oɗo ñalawma hannde kono kadi ɓe garti on rassemblement woni moɓodiral mawgal tijjangal ñande talata paaɗo sappo tati lewru ndu tawi ko ɓesgol ɗi kala nodda e nder leydi ndi ne tawe hello tati nayyi e nder nden jayde witede le témoin le soleil gendiri nde ari koye on ɗon sommet mbo seeɗa yawo baɗɗo hanki toon to Abuja lamorgo leydi Nigéria ɓe mbi ko le Sénégal pas à l'ordre du jour Sénégal ne wayi wona kañum wonno e tabal ngal hanki ɗum ɗon noon ko holko saabi Sénégal waɗaka e on ɗon débat saabu leydi ndi situation ne woni sous contrôle wini ko jagoɗo tambiɗo gueɗe Sénégal naaɓe caggal leydi e wurɓe toon woni Ismaïla Madior Fall jayde la tribune wi koko yewti koye on tumamuye corruption fewde conseil constitutionnel holto naati on ɗon commission d' enquête ngal namdal ɓen janiyankoɓe dawri jayde libération ari kañum koye fannu goɗɗo ɓe gari koye ɗo gorko mo ganduɗa ko kañum hirsi hoore muɗum e yeeso damal poste de police toon to Guicce ɓe mbi ko ɗum sen kulbiniɗo yiya toon to Thiès Nord oɗon gorkaji ni ne wayno wattidi ko wasde fittandu muɗum ɗon e ɗon kono ina wayno ko hakkillo wonno ko welano o yetta ko ndoyi innama koko sowa ɓe mbi tan ko jinnama ko guittunomo toon to Gambie gaddimo toon to Thiès gam o wawa tigui safrede tawi ko goto e ɓen ɗon ɓe o natnodirno o wileɓe ina caforomo kono de ɗum wattidi koye nden ɗon mayde nde hirsi hoore makko toon to damal police toon to Thiès Nord jayde stade quotidien ko ɗon guddirten ko yewiti e roɓine men jayde jeewoɗo subaka hannde jaynankoɓe gari koye sélection national ɓeɗo ɗiɗo woɓe wadde remplacé woɓe wadde remplaçant woni ɓe mbaɗi ko namdal holko saabi Ilimane Ndiaye e Abdoulaye Seck ina poti wonde titulaire Ilimane Ndiaye kañum ɓuuri Ismaïla Sarr to banggue darde muɗum e on ɗon flanc droit Abdoulaye Seck noon ɓe mbi ko défenseur kono kadi ko buteur ɓen noon kala noon ɓe mbi ene poti ƴettude palsuji mumen e ko yewti on équipe nationale du Sénégal tawi ko place titulaire goɗɗum ko tawete hen ko on ɗon CAN Côte d'Ivoire 2023 Nigéria Côte d'Ivoire affiche finale Osimhen e on mo ganduɗa kam tigi woni biteɗo Sébastien Haller kañumen goni jogui kele on ɗon final goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko fate banggue ha joni on ɗon Liga ne wayno Girona hande o ko darde jogui gam folde Real Madrid pour hebto on ɗon place muɗum leader goɗɗum ko tawate hen ko tournoi qualificatif JO France 2024 équipe nationale du Sénégal wasi final muɗum hakkude mabɓe leydi Nigéria ɗum ɗon waɗi ko toon to Suisse normalement walla Belgique tawi ko on ɗon Sara Guilar e on ɗon biteɗo Yacine Diop keɓano ko yidde mumen e dow ɓen ɗon leydi witendi Nigéria ko ɗo wuddi roɓine men jayde jeewoɗo subaka joni joni paaɗen koye rogere men wattindinde
rogere men wattindinde no wayno ha joni koko yiwti koye gonka leydi ndi garaten woni situation politique gonaɗo eɗen gandi guila dumunnaji guila samedi à 7 leydi ndi ene wona nano woni ko wiyete ko hono crise politique so tawi hay so tawi ko crise interne woni nderi poɗe ndure hakkude société civile e yogay landaji dawrugol dariɗi lang gam wiide wondene alay saago on ɗon ɗin élection ngaji mbaɗa ñande nogas joyi lewru février tijjaɗi ɗi nden noon tawi ko toon to assemblée nationale ne wayno ɗin député ji ɗi ganduɗa ɗi kañumen goni majorité e ɓen ɗon addunoɓe tan ngal ɗon kula woni PDS gooti wonde ɗin élection ngaji ma dirtini ha ñande 15 lewru décembre e nde hitande donc noon moni foof tan nana hollira doole muɗum to banggue wullitiɓe toon to lawol kono kadi heɓɓe woɓɓe jiiɗi ko hollirde koye mumen to banggue beddaji ɗi woni tellade booli wuuro lamorgo ngo kollira mobilisation wonde ko ɓuuri ko hen hewde jaalani ɗin sumgoji no wayi wade foof hande o Sénégal nana woni jamma nana woni jamma nibbo mo wetani taw kono noon ene era moni foof nde artirta hakkille muɗum saabu leydi so tawi fawima e dow kuule so wodi ko joltidi ɗon leydi yo ɗen kuule nawte toon yewtide ƴeewe saabu landaɗi ɗi ko ɗum woni ko paami eɗen beltiniɓe noon e oɗo saaha saabu hay goto mabɓe nde wayno noddani ko wiyete ko violence walla résistance walla ko wiyete ko fitina walla hayso noddama ne en tout cas notaka yo foof heeɗe ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni les 7 charge tawde woni wona landaji wona yimɓe piiɓi ɓami pellital wullitiyade toon to conseil constitutionnel e on tuma noon ko ɓen ɗon keeɗa so tawi mbi eyi alay saago ɗum dirtine saabu on ɗon pouvoir mo ganduɗa ko législature walla mbi ala on ɗon pouvoir mo ganduɗa ko exécutif walla pouvoir mo ganduɗa ko judiciaire wi wonde ko yoɗin sumgoji mbaɗe ñande nogas e lewru février foof en foti tan ko heeɗede e oɗo saaha kono kadi kaldigal wooda pamodiral wooda saabu Sénégal wonko jojji ɗo ko wona pooɗe ndure wonko jojji ɗo ko wona fitina wonko jojji ɗo ko wona doppude wonko jojji ɗo ko wona heptude walla warde ko nandi hen saabu leydi ndi wonko woƴa hande o vraiment ko wona wonde situation ngaji ɗi ganduɗa ɗe ko situation ngaji biteɗi ko crise politique walla ni biteɗi ko ganduɗa ko kañum woni crise institutionnelle eɗen ñaago Allah gam barke oɗo aljuma nde jaam dumoto ɗo e nder leydi men Sénégal namdal ngal gacciten bandiraɓe koto banggue coftal balli eɗen gandi oɗo alet so allahu lamɗo jaaɓi jogori wonde final coupe d'Afrique Côte d'Ivoire 2023 hakkude Nigéria e dowla Côte d'Ivoire namdal men tan ko ɓeɗo jour uji ɗiɗi ɗi ganduɗa hande ne peeñi ha ɗo hol jogorɓe wonde meilleur joueur e oɗo coupe d'Afrique lomto Sadio Mané eɗen gandi rawande ko ɓiɗɗo Sénégal najo wonno MVP woni meilleur joueur on ɗon kan hol jogorɓe lomtade on ɓiɗɗo Sénégal najo woni beele ko Franck Kessié mbo leydi Côte d'Ivoire numéro 8 saabu darde makko guel compétition o fuɗɗi surtout huitiéme de finale hakkude mabɓe e Sénégal e on quart de finale hakkude mabɓe kadi e leydi wittendi hono Mali e on ɗon demi finale hakkude mabɓe e RDC walla ala ko on ɗon biteɗo hono Tros Wikong so tawi en mbaɗi prononcé inde makko no hannirta ni Djiby Dieng waɗini en ɗum confirmé woni on dossard numéro 5 mbo leydi Nigéria capitaine on ɗon équipe keɗotirde penalty saabu kamne darde muɗum to banggue défense ina laaɓi ina daari ko fetal ko ene labti beele ɓeɗo ɗiɗo so tawi oɗon cikki ko ɗon meilleur joueur foti ummade gam lomtade Sadio Mané namdal ngal nana jeese moɗon min gartoya hen so allahu lamɗo jaaɓi hay sinno koye nder yewtere moon olel Piindi subaka ɓennore kala ñande altine to banggue ɗo e Piindi TV ma en jabto toon commentaire uji moɗon ƴeewen ko kalɗon ko so tawi waɗi correspondre ko yewti ko eko CAF jogori ko hokkirde on ɗon MVP woni meilleur joueur CAN Côte d'Ivoire 2023 yo Allah hokkine aljuma moƴƴo malaɗo yo en gone jaam